sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoy worgo mayela gambi falle mabba fata dingiraya laɓe kon waktu yoni ha to masina kame ñoro ha to jombuko ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi ƴetti pellitala dartinde codgol werlaji taw ko jagorɗe leydi ndi siftinde ona caggal nde o holliti wonande laamu leydi Sénégal ne yaltina ngaluji jondi ko fati e weccodgol werlaji to leydi Mauritanie caggal nde waɗa mandade arrêt international biyetenoɗo Mohamed Bou Amatou kame Moustapha Safi jayde witende Jeune Afrique holliti on mandade are ittama ha laaɓi to leydi Mali goto e jeeyade pelle ceɓɓitiɗe kam tigui jagga o jagga koye nokku biyeteɗo o jagga koye hakkude nokku biyeteɗo Dianguru hakkude muɗum e koro ko tanti o jagga mo jogui werla koninkoɓe leydi Mali ene waɗi armé tedduɗo no fewi ɗo saha mo tawe e juuɗe daddiɓe to leydi Guinée Conakry balɗe ɗiɗi seppoji gulli jaw ñalawma hanki e hande kala sukaɓe dillaɓe FNDC ɓe kolliti ɓe ɗaccita so wona Alpha Condé hollita ƴamtata dalmuma tataɓal e laamu leydi Guinée to Niger to ne kadi ko kaɓɓuɗo paftol mum kam tigui fettine sara mairie wuuro woto witego Goyesa Kourou o yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo to Burkina Faso batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi haadi yeyde kala ken wiye sangara walla ni cigarette e takko taw ko école aji jangguirɗi leydi ndi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ɓatake majjere taw kadi ko nayya nayi ɗiɗi ene wonde ngaari gotiri taw ko cuuɗi men toon to cuuɗi men semme ɗi nayi ɗiɗi ne gonde ngaari wotiri ngaari ndi noon ko ciwri ɓaleeri taw kadi andi jela takkere ginala andi jela takkere ginal e jelogal takkere ginal hen jela hen sawru e dow takkere ginal ngala ene wondi hen nagge ranewe mangue no fewi angue jela qalamu seekha koyngala caggal ngala ene jela galladi burgala ene jela galladi burgala hono kone suma no furo ndune taja seeɗa nagge wonge nge noon ko nagge woɗewe taw kadi ganduɗa ko nagge mangue no fewi hono kone suma no furo ndune taja seeɗa koyngala caggal ngal ene jela galladi burgala siftinde noon kene wona joni balɗe sappo e jeeɗiɗi koɗi naya majji jiitaka koɗi gujjaɗi walla koɗi majjuɗi jomumen kam oɗo saaha ene goni e jiilawa cattuɗo no fewi ɗum noon ko toon to cuuɗi men semme kene wona joni balɗe sappo e jeeɗiɗi kala jiituɗo ɗiɗon nayya walla kala jiiɗo sawaw majji yo jokkodire e ɗeɗo hen tongoɗe mbatta ko sohna Binta Ba 00221 77 919 43 87 walla mbaɗa Madou Sy to leydi Congo 00242 623 39 33 623 39 33 ton to Congo walla mbaɗa Abdourahmani Sy 00221 77 944 09 24 ɗum noon siftinde ona ngaari ciwri ɓaleeri ene jela takkere ginala e dow takkere ginal hen e fala hen sawro ene hen nagge ranewe mangue no fewi tawne jela nonne kadi qalamu cheikha koyngal caggal ngala ene jela galladi burgala hono kone suma no furdune taƴa wara hen nagge wotere ko woɗewe mangue no fewi hono kone suma koyngal caggal ngal ne jela galladi burgala no furdu ene taƴa seeɗa ɓattake o noon yettini ɗum ko sohna Binta Ba jeeyaɗo toon to semme kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas
kabruji men dem gala pulara batu jagorde hanki horejo leydi Sénégal Macky Sall arti ya nyima tene kadi dartini kala ko fati e ciorgola werlaji taw kadi ko jagorde leydi ndi ngam teskede ko fate bange ciorgola werlaji otoji taw ko jagorde leydi ndi ha fade goltobe men kala ene ƴettani nokku en ƴettani ngaluno fewi wonande laamu leydi Sénégal kanko horejo leydi ndi wo holliti ken won jon duuɓi nogas kala hitande laamu leydi Sénégal ne yaltina kene wona 4 milliards ko préje francs CFA ngam sodde werlaji e nder leydi Sénégal hollitama noon jagorde tati ɓurɗe en teskade ko jagorgal tammingal ko fate bange ñawoje leydi ndi teskama oɗo sama gonen 450 millions ko préje francs CFA taw ko corgol werlaji tan jagorɗo kalfinaɗo ko fate bange microfinance woni ko fate bange banque ji taw ko tokosi balloji ɓiɓɓe leydi ndi teskama 198 millions taw ko corgol werlaji kono ga jagorɗo kalfinaɗo ndema ken wona sappo ya 7 millions ko préje francs CFA taw ko fati e bange corgol werlaji kolaɗo kuɓal galle lamorgo 65 millions taw koy ko préje francs CFA ɗum kala ko corgol otoji ñalawma hande o nogas lewru ndu gonɗen horejo leydi ndi dartini corgol werlaji taw ko jagorɗe leydi ndi haaɓe keɓoya hen ko ɓuuri labde beele moni kala wawa yitade hen hoore muɗum ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte e rango taw ko président suudu men SAS woni suudu men SAS taw ko gollorgal ngal ɓiɗɗo pullo dari ngam wadde oɗo saaha mo goɗen caggal nde o eri kala noon jiɗɗo jeeyede suudu men suudu heblo walla mbiyen suudu golle ɗum noon sodata ko action muɗum beele wawa jeeyede hen caggal noon nde corgol action ngaji ngol darti ha laaɓi watti e rango wongo kanko docteur président Abdourahmani Ka ɓurɗandirede gajjel ka erima wonande yimɓe hewɓe ñaguinoma oɗo saaha gollorgal ngal aɓe katojini hen no fewi ɓe jiiɗi jokkude sodde action ngaji mabɓe ɓe bellitama nde ɓe codata action ngaji mabɓe ha yingontera wawa yaltide ngam o ngan sanga moni kala ma hettoyo so tawi dartinama e jayde e witende RTS ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha to jangguirdo CEM to bulal noon ko métre ji seeɗa kiloji seeɗa hakkude muɗum e wuro witengo Dara Jolofa bulal ñande talata jawtuɗo woni ñalawma heccenke o ko hunde hulɓinide waɗi toon to jangguirde ndu CEM taw ko toon to bulala suka debbo goto kam tigui yani toon hoore ko mbiten barogal nden wo yani leelani sukaɓe rewɓe woɗɓe jani toon kene wona sappo e nayo suka debbo jani oɗon ñalawma sanga 10 heures taw ko toon to oɗon école siftinde on sa kala ɓe kollira ko jinne Moussa Libaton ɓeɗon sukaɓe ko wonde kala ko ambulance adda toon jolniɓe kamɓe kala nayiɓe to suudu safara enen e rango men tan ko sukaɓe rewɓe ɓe yoɓe tinno ɓe gusta gueɗe kewɗe ko fate banggue ɓe kimmirana sudde taw kadi ganduɗa ko terɗe mabɓe no fewi eɗen teski hande o sukaɓe rewɓe heɓe so tawi ñantima jaltinta ko golli mumen boowal kono ne kadi jogui ko cukuli e makkiyasuji ɗi aada hollirani no mbiya tan moni kala ne jogui ndimago rende ƴiƴam mum kame yoga e nokkuji taraɗe taw ko nokkuji jewɗi no fewi ko fate banggue pecce jamma kame nangue hoore ko mawɓe men kanno en hanke ha joni koye Sénégal keddoɗen caggal nde yalti audio goto e gollotonoɓe toon to AIBD woni bowallaɗo diwoje ngal Blaise Diagne caggal nde waɗi audio o holliti wonande chinoisaji jeegomo jeeyaɓe toon to leydi Chine jagganoma toon to bowallaɗo diwoje ngal AIBD caggal noon ɗiɗo e mabɓe ne jogui nguleki sattuki no fewi kin nguleki noon ko hinde fièvre ɗum noon teskama ya taw wona coronavirus ɓe gondi o noon baɗɗoɗon o jo o holliti ɓe jogui koɗon rafi caggal noon nde jayde quotidien jokkodiri taw ko gardiɗo cettal samo international biteɗo Mamadou Beya o holliti ɗum ɗon wodani hayso tawi woni kam journal Le Témoin ɓen kolliti hayso tawi woni won sunowaji ngari toon kono rafi ɓe ngalda e oɗon rafi to Touba caggal nde ɓiɓɓe tubanaɓe dilloɓe e fedde witende dayira mo khadimatul khadim
caggal nde ɓe moɓodiri ɓe kollitima ɓe tambo nden ka e kisala wuro Touba ha tenti ko fate banggue juma mo Touba kame genale ɗe bahiya ɗe Touba kame jeereji ha e nokkuji tigui ɓurɗi mantinade e nder wuro Touba caggal nde ɓe tambi kaɗa nden kay kisal ɓe nangui kene wona 190 taw kadi ganduɗa ko yahoɓe ɓe gona hajuji mumen simmotoɓe huuɗo bonko ko kono ne kadi yahoɓe ene jeeya koye men walla ne gujjoya walla ne mbaɗa gueɗe ɗe gaada yarani ɓen kala oɗo saaha ɓe pawama e juuɗe police mo Touba ɗum noon ɓe kollitima ɓe duttu ha joni e tambade nden ka e kisal mabɓe ɗe mbiyata enenne yimɓe men ɓe yo tinno tambo nden ka e kisal guure men gila ko bonano bonani caggal gandende sukaɓe hewɓe wona so jenggi yahoɓe ko woni hajuji mumena to Sénégal keddoɗen ha joni ma en kaali oɗo hen tana musɗo baɗɗo to legal Robosa ene tawi nder Dakar kankoɗo suka gorko élève o janggo o wiyeteno ko Mohamed Akim noon ko suka métis taw bamum ko libanajo nene mum ko Sénégal najo kam tigui tawa hanki e suudu mum tarodde mum ne welta ene yalti aduna ha laaɓi ɓandu makko no namata morgue gam luskoji mbaɗe hen kono hollirama ko bartiɗo andaka noon holko saabi o warti kankoɗon suka gorko to Sénégal keddoɗen ha joni guelɗo hen cukalel almudela yaranno koye duuɓi 13 o wiyeteno ko Abiboulaye Camara caggal noon nde ceerno makko jangguinano finomo piggal musgal toon to Louga yalti aduna noon ñalawma hanki o ñalawma hande alhamis o ɓandu makko tottitama koreji makko kanko suka almudo o wirama kikiɗe hande o toon to guenale ɗe Louga kankon ceernajo bannoɗo ngal gueɗal oɗo saaha mo tawi e garde à vue to commissariat taweteɗo toon to Louga sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie ñande talata nde jillu horejo leydi Sénégal Macky Sall toon to leydi Mauritanie hakkude Dakar kame noksoɗa sifande kene fonde toɓɓe jeegoma hen toɓɓere ko awo taw koye maaje kaɗe leydi Mauritanie kono ne kadi kame gostodirgol ko fate jeeygu hinde transport mawɗo kame transport tokoso kala ko fate banggue miino gueɗe ngaaluji cuuɗotoɗi e nder leydi ko fate banggue énergie ko fate kuɓɓama e gueɗe document ji taw ko ɗereji laaɓtuɗi ɗi ngalda e suuɗo hollitama noon ɗo saaha mo gondena jalbo mawɗo no fewi kenal lakkitare kame latine ura hakkude Dakar kame noksoɗa hakkude horejo leydi Sénégal Macky Sall kame nando mum wulde Cheikh El Ghazouani caggal nde horejo leydi Sénégal ari toon kanko horejo leydi Mauritanie o holliti hen beele makko no fewi hakkude ɗo leyɗele ɗiɗi ko leyɗele sehilaɓe ɓoyduɓe renduɓe gueɗe kala ha tenti ko fate banggue gaz woyndu noddirtendu hende yitandu hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ɓoyata fuɗɗotondu golle mum hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi to Mauritanie keddoɗen ha joni horejo leydi Mauritanie woldu Cheikh El Ghazouani joɗodima ɗum noon ko ñalawma hanki o taw ko sete Amérique naɓe ɓe kongore sénateur uji taw ko nelaɓe e jillo e nder leydi Mauritanie e gardugol sénateur biteɗo Jamsi Henfo kanko noon o holliti caggal nde o yalti jonde hakkude makko e horejo leydi Mauritanie o holliti leydi Amérique fanno e leydi Mauritanie kono oɗo hen horejo leydi Mauritanie fuɗɗori gollorade leydi Mauritanie aɓe jii hen nafoore mawde no fewi teno kadi aɓe teski hen ɓamtare kame potala wonande ɓiɓɓe leydi ndi caggal Amérique ko leydi ɓurdi heɓtinde leydi Mauritanie teno kadi ko leyɗele ɗiɗi sehilaɓe ɗiɗi wurduɓe ɗum noon so tawi ɓe jii leydi Mauritanie wayli jaɓɓal e oɗo horejo leydi Mauritanie kesso garɗo ɓe mbawata tan kamɓene ko dusodirde e leydi Mauritanie wona konguɗama ko konguɗi Jamsi Henfo taw ko goto e sénateur uji jaaɓe kongore Amérique naɓe yilliɓe to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Sahara Média ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli biteɗo Mohamed Najir Hamadi sifi subaka hande o to ñiɓirde muɗum woni to gollorgal mum o sifodiri noon e tambiɗo taw kadi ko tambiɗo to banggue nelaɓe taw ko cetal bitegal OMS taw ko fati e banggue cellal ɓalli biteɗo Sustina Zemre ɓe cifodiri sifande ko fati e banggue nden ka e kisal cellal ɓalli leydi Mauritanie taw ko cuuɗi safara ɗi leydi
Mauritanie kala mabe njilo non yoga cuudi safara ɗi leydi Mauritanie kala ko wawi ngakkirde leydi Mauritanie ko fate banggue celal ɓalli hitande hikka nde kamɓe OMS maɓe ndar hen darde tinde no fewi to Mauritanie keddoɗen ha joni ɗum noon oɗo hen wiyete ko Ahmed Salema Wuld Bou Bayni kam woni tambiɗo ko fate banggue cetala kalfinagala haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie kikiɗe hanki o ñiŋi no fewi konngudi Biram Da taw ko toon to Genève sifti noon Biram Da to Genève ñalawma hanki o heeɓi toon jeenari payidinde no fewi taw ko iwde 11 goto ko fate banggue darde makko e pellital makko e cuusal makko haɓade kala ko fate banggue kalifandi e nder leydi Mauritanie ko noon kanko on kalfinaɗo ko fate banggue toppitade haqqe innamade e nder leydi Mauritanie woni Wuld Bou Bayni o holliti ko Biram haali toon e discours mum ko kala wodani ɓe noon on 11 so tawi ɓe jiiɗi yoɓe ngar ɓe jillo e nder leydi Mauritanie ɓe ƴeew so tawi maɓe jii woni e gueɗe ɗe o haali toon to Genève ñalawma hanki o to Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaale seppo wango hanki ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi yenten e yimɓe yonɓe no fewi hanki kamɓe kala ɓe ceppi kono ha yimɓe laamu ngu ne hen tawa ɓe seppo mabɓe noon fuɗɗi ko Carrefour Madrid mo Naksoda ha fayenma to yeeso galle laamorgo leydi Mauritanie kamɓe ɓe kolliti koɗo saamu gonen laamu ngu yo ƴettu ndenka e kisala e nonne kadi waɗoɓe ɗeɗon gueɗe mbawa tigui nawede e yeeso lawol beele kuule cattuɗe ene pawe e dow men ko fate banggue viol batteɗe e sukaɓe rewɓe to kosɓe e nder leydi Mauritanie sifti noon addi nguɗon lawgu noon ko yontere yewtunde cukalel dewela jarannogel e duuɓi 5 kam tigui waɗa viol to rosso tene kadi rutti kadi wara ɗum noon muusi Mauritanie naɓe kala yidde mabɓe noon oɗo saamu gonen ko laamu ngu yo yaltin kuule cattuɗe no fewi ko fati e banggue viol e ɓen waɗoɓe ɗen gueɗe so tawi naggama e gueɗe cattuɗe mbawa fawede e dow mumen to Mauritanie kedɗon ha joni to Nouadhibou caggal gardiɗo taw ganduɗa ko gendarme aɓe haɓatoɓe ko fati e banggue simme bonɗo kaɗaɗo simmede woni kaɗaɗo yeyde ko fati e droga taw ko biteɗo Al Abdellah Weldi Al Cheikh Ma El Ani o holliti o dañi beelema mawɗo no fewi caggal nde ɓe darni kene wona 53 fedde ne tawi hen almameɓe ne tawi hen mintoreɓe kame gendarme ɓe police ɓe kono ne kadi en tawi hen ɓiɓɓe leydi ndi ɓe hinde société civile ɓen kala ne tawe hen ɗum noon ɓe darni ngal ɗon cetal koye lewru janvier woni lewru mayduɗo hen nandu ko nden tigui ɓe darni ngal ceɗal gam yidde findinde e yimɓeɓe guila e dumbaɓe ha e kassoji ha e nokkuji ñamirɗi ha e nokkuji juulirɗi ha e tufɗe ɗo yimɓe ndendata kala gam jertinde jomumen wonande simme bonɗo mo hinde huuɗo bonko ko drogue ene bonna haqille to ene kadi moƴƴani e neɗɗo ene wahlita gueɗe kala holliti kene wona 14 ujunere neɗɗo ɓe dañi jertidirum e findinirum ha jomumen paami e ɗum noon ɓe kolliti hen bellema mabɓe no fewi to Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaal ko fate banggue Jeune Afrique ko jayde wiite noon ɓe kolliti mandade are international baɗanoɗo e Mohamed Bouamatou Diorko gorko jaam ngaalu no fewi e nder leydi Mauritanie kam nando mum biteɗo kam e neɗɗo goɗɗo biteɗo Moustapha Safi kamɓe kala ɓe mbaɗa noon mandade are woni hitande ujunaje ɗe 17 laamu gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz guil nden noon ɓe gartani e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon e wiide wonande ndeɗon jayde on nandade are international ittama ene wawi ɓe mbatta yillade e nder leydi Mauritanie sen ƴeewi to Mauritanie koto Mali paɗena to mofti jaggama toon jihadiyanke taw ko wannoɓe jangu mumen e nder leydi ndi taw kadi ganduɗa ɓe mbanno jangu mabɓe koye nder falde koro haɓe bifti toon werla goto konin koɓe leydi Mali ɓe hinde fama on werla noon hanki kanko on ceɓɓitiɗo o jaggama teno mo jaggita e oɗon werlaɓe jolni hen armeji jonɗi no fewi oɗo saamo tawe e juuɗe dadiɓe o jagga noon ko hakkude koro kamɓe nokku biteɗo nokku biteɗo Jankoro ko toon tigui o jagga oɗo saa omo tawe e juuɗe dadiɓe caggal nde jango musgo wanno e nokku biteɗo Sama Dougou hakkude mum e jalluɓe toonne kadi
kene wona yimɓe tatto nangama toon ɓe noon ko hoɓɓe jiyaɓe pelle ceɓitiɗe yimɓe heɓe jiyaɓe pelle ceɓitiɓe mbarama hen kono en keɓani hebde limore mabɓe yaltinum ko armée leydi Mali to Mali keddoɗen ha joni ma en kaalen jangu wangu hanke guure tati fulɓe taw yaltini ɗum ko maire wuuro wiyeten Ouankoro biteɗo Harouna Sangare kam yaltini ɗum ɓen guure gan siftinde noon Ouankoro ne tawe nder falde Bankasa taw kadi en guure tati e wuro watti wiyeten ko Koroni wuro wiyeten ngo ko Sankoro e wuro wiyeten ngo Bidi ɗeɗo guure tati janama kono jayde Mali acti holliri ɓe kollirani won waraɓe walla ni won gañiɓe hena ma en garta en kabaru ngun jangu waɗi ko hanki sanga 10 heures e wiide maire biteɗo Harouna Sangare ko wona ɗum ko noon wuro wiyetego no wuro wiyetego Ogasagu siftinde on ñande 14 tuɗo hen lewru oɗon gandi jangu musgo waɗino toon ha kene wona 31 neɗɗo fittanum yoɓa hen e wiide laamu leydi Mali e oɗon ɓattaki moɓe jaltinno Union européenne kolliti subaka hande o yidde mabɓe koyo losko waɗe e warɓe ɓeɗo hen pittali beele jomumen mbawa nawete e yesso lawol beele ɗiɗo hen wargoji ne mbawa ustade e nder leydi Mali to Kidala horejo jagorɗe leydi Mali biteɗo Boubou Cissé holliti ma ya toon ñande 2 lewru mars woni 2 lewru fandu so gueno haji mawo ya toon wayade jagorɗe jonɗe no fewi nonne kadi mawo yaadu e sete timmuɗo mo ministre mo loni taweteɓe toon to leydi Mali mawo yaadu kadi e joɗaniɓe yoga e leyɗele koddiɗe leydi Mali ko wayno diplomate uji kewɗi kono ne kadi tambiɓe sifande jaam hitande ujunaje ɗe 15 to Kidala noon kadi gam ƴewde koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama no mbawata joɗirade toon to Kidala ruwade mbalax ko Youssou Ndour taweteɗo guila ñande 17 nduɗo hen lewru woni guila ñalawma hecci hanki o ne tawe toon to Bamako lamorgo leydi Mali to Bamako mo tawe toon o erima toon kanko Youssou Ndour o holliti omo eri windere nde kala nde mbawata yillade e nder leydi Mali e kala saaha mbasa yebade leydi Mali ngam wiide leydi Mali deƴani oɗo saaha mo gonɗen ene heewi jangoje ala leydi Mali ko leydi tamdi pinal mum kam e fina tawa mum kam e culture mum ha timmindin leydi noon ɗoftude windere nde ko fata banggue pinal kame ñeñala fotani yebede ngam wiyede oɗo saaha jangoji walla leydi ndi deƴani kanko Youssou Ndour omo eri wonande ɓen star uji nde mbawata yillade ha tente tourisme en ne mbawata arde nder leydi ndi mbasa hulɓinde ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi leydi ndi ne wawa yaltude caɗele kanko Youssou Ndour o holliti jillu makko e nder leydi Mali ko yidde tigui rigui wallide leydi Mali woto kulol won hen yoɓe darto ngam beele jaam duumiɗe ene wawa artude e nder leydi Mali ko wona ɗum ko noon kanko ruwade mbalaka woni Youssou Ndour jamma janggo aljuma ma wat concert mawɗo no fewi ngam weltinde ɓiɓɓe Mali naɓe taw waɗata ɗum ko toon to Omise Sport mo Modibo Keita e balal Orange Mali mo leydi Mali sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry hanki wuli jaw to Conakry ha tente legal bitengal wandira caggal nde dadiɓe beddi toon lacrymogène gulɗo Diawa sukaɓe nañi weddade ɓe kaaƴe ha police ji waɗi hen gañiɓe hen kono tigui sanga kikiɗe sanga 18 heures ɓe gari e galle gorko goto biteɗo Dawouda Diallo nde noon ɓe beddima toon garnatuji ha wuli Diawa hay goto yaltani e oɗon galle ko nden tigui kanko Dawouda Diallo holliti omo laara gendarme goto addi ko essence yuppe ɓalal makko mir yuppe galle makko ɓe kosti hen briquette ha galle o huɓɓi ɗum tagui noon muusi guila hanki ha fayi hande subaka windere nde kala muusi ɗum ɓi ko debbo jarowo e duuɓi 4 gañima hen ne wonde ɓinguel makko gorel kame joom suudu makko ne tawi oɗo saaha mo gonɗen e cuuɗi safara ɗum noon waɗi koye nder leyɗe e Conakry rewɓe taweteɓe e fedde witen FNDC mo Guinée Conakry taweteɓe nokku biteɗo kala buyi noon ne tawe nder falde bokki ɓenne kadi jalti hande ngam hollirde metti mumen ne ɓorni comci boɗeji ngam jadani e Alpha Condé ƴamtude ɗum dawal tataɓal e gardidi leydi Guinée ko wona ɗum ko sukaɓe dilloɓe FNDC kamɓe kala ɓe moɓodiri guila hanki ha hande kala ngam hollirde ɓe
ɓe jattirta hen caggal maɓe jippo e boli gam hollirde mette maɓɓe ɗo kaletena ɓe goni e kayambeya musɗo no fewi ko wona ɗum ko noon yaadiɓe FNDC taw koto Conakry dañi tigui werlamaɓe goto cokkaɗo kuure waɗani noon mayɓe waɗani gañiɓe kono kam wehla o boni ha boni goto e dognanoɗo werla police ɓe kañum dañi fiyede hayre hoore ha hoore mum heeli ɗum ko hanki to Guinée Conakry sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Niger mairie nokku biteɗo US Koro ene tawe nder falde Difa tonne kadi ko gorko goto joom paftol pettoje kam tigui fettini pettol muɗum paftol mum ha yooɓi pitali yimɓe ɗiɗo kanko noon wo jeeya koye fedde witende Boko Haram to Burkina Faso battu jagorde hanki jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu ngu holliti wonande battu jagorde hanki hoorejo leydi ndi haaɗi oɗo saaha mo gonɗen kala cuuɗi janguirɗi taweteɗi nder Burkina Faso kala kene fronde temedde 4 métre haɗama jooɗede ha tenti ɓen yeeyoɓe ko fate banggue sangara kame cigarette kala beele sukaɓe janggoɓe ne mbawa jogade jangde ngarɗe no fewi beele kadi saraji école aji ɗi ne mbawa lakkitade no fewi gam tambade nden ka e kisal ɗiɗon cuuɗi janguirɗi to Cameroun naɓe jeegomo naggama nokku biteɗo Uzbekistan nokku biteɗo Uzbekistan on Uzbekistan waɗɗani Tajikistan walla ni Pakistan waɗɗani toon kamɓe ɓeeno Cameroun naɓe jeegomo ɓe jaggama toon ɓe nanguira noon koɓe jogui kene fotta wonde million ngaji sappo koppareje dollar taw kadi fof ko fof billet taw fof ko fof billet so tawi wattama e CFA ma won milliard uji jeegom koppareje franc CFA pawɗi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi million pawɗo temedere ujunere ɗum tigui woni ko tawa e mabɓe oɗo saaha mo gonen aɓe tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Uzbekistan ɓe paadi ñawore mabɓe taw yaltinɗuma hanki ko jayde leydi ndiɗon leydi to leydi Allemagne cakkitoɗen kabaruji men fiyande musɗe waɗi toon jamma hanki o taw fiyande waɗi koye diwan nokku biteɗo Francifort e wuuro wiyetego Sissa sanga 22 heures ko nden tigui fiyande waɗi e bar goto taw wonnoɓe toon ne ñama ne jara pello goto ari noon daaje mabɓe kuure condi yoɓima yimɓe jeenayo gañi hen yimɓe hewɓe no fewi tene police holliti guila yontere yawtude ɓe keeɓi ɓoggi wonande wonɗo jango jogori wadde nder leydi ndi kono noon ɓe keɓani andude oɗo saaha noon ɓe jaltini natal gam yiilade on baɗɗo ngal baɗal en cuwandu noon so tawi wo jaggama walla ala eɗen guddira kabaruji men ko fate banggue ko kalɗen toon to Boulala sukaɓe rewɓe 14 yanɓe toon ñalawma heccanki o eɗen mbi yimɓe tan ndeɓe timmata koltuɓe ɓorno coñci mabɓe ha timma kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe guitta ñappo moɓe ñappata e dow koye mabɓe mo jiiɗa kala sene janggoya ene tagui guerfas ene waɗi cegeneji ha juuti ene waɗi ñamambo ha juuti ene nandi e seyɗan naata mum heddone yana koye mum ne tuute kam tigui woni ko fewani musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tongan noon kabaruji men garani en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sara Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno